والمدينة تعود إليها إن رتتو فود التجارية فيه so akhiru zamani ari kullul wasaili silsila jokkorde fof laabi fof ma usso doole gasa majjita fof gonta tijjani kama mila ɗum hono no diineji dewreteɗi allah ɗi pop gadat nuttoto ila no fede fewde l'islami en kaga kala diine nasraniya yahudiya majusiya diine fof so ɓooyi ma usso jiya yimɓe ne jalta toon ne paati mo islam woni ko famɗitta ko yiide juulɗo ene wonti yahudiyanke woni ko famɗitta ko yiide juulɗo ene woni nasraniyanke kono yiide nasranke ene wonti juulɗo ɗum ko e heewat mene ɗi kadrati woni fa non ɗum woni taudu ilayha en rutto fewde e tijjaniya fihi to akhiru zaman kullul wasaili kala jettorɗo kala jokkorɗo kama milalum hono no diineji pop gadat mbattinta ila no fede fede hona fiyan kagal فياخذها المهدي مهدي المنتظر ene jogori jaggude lawol gol enda wuurido pengol mum limal mahdi so feeñoyi mbimi jaggat lawol ɗin jaggude mo lawol kay tiiɗade kala ko tawi moƴƴi ko yantade moƴƴo koye so hunde moƴƴantade so tawi ala la ilaha illallah ala istighfar ɓe kalda ko ne moƴƴi yi miijotake omo yanta e fiyoɓe gumala wonna ko batta ko moƴƴani miijotama mo yanta e fiyo hoddu kono innoɓe allah janggoɓe qur'ana janggoɓe astahfirullah ɗiɓe kay moƴƴo kay yerte ɓen ɗi hay sa wirti ɓen tan a yemte jooɗɗa sa garu ene moƴƴi woni ko woni fa yahudu halmahdi pewnaɗo o ne jagga lawol ngol enda wuuriyaɗo peñgol makko omo jagga ngol lada mallahu kala mo tawi ne wooda ɗum ali ibnu sawiyamro selluɓe ɗe ɓeti madina so feeñi madina kala awwalu muqaddamin mo tawi ɗon ɗo madina ɗo ene ƴoydul hayati tawde ko jogi ɗum so tawi o jaggati mum yahuduha almahdi ene jagga ngol pewnaɗo enda zuhuri ɗo peeñgol mum lada mallahu ibnu sayu ɗo joom yamroɗo selluɓe ɗe ɓeti to madina hankadi nde fasara ma wattinan noon laawol ngol wattida li eeniya wonande joom maggole haraman kongol hurum wa aminan kongol koolingol kala joom laawol ngol ma dañ hurum ma dañ ammu kamin li harami makkatin no hurum makka wol men te madini sabi jippade ɗon ɓurde moƴƴude e defte hokkide hurum jippade madina ɓurɗo moƴƴude annabaɓe rokki madina hurum ɓurɗo moƴƴude on sanga won limamul mahdi yamla ul arda adalan kama muli'at jawran ma ala wajhi l ardi yawma idin atamma wala akmala wala adala wala asdaqa wala aslama wala abada lillahi minhu ñande mahadimi feeñi de o tawani dow leydi ɓurɗo mo tawi tan ko gonɗande allah e foccanade allah e jabde allah e rewde allah o tawani hono makko dow leydi he yamla ul arda adalan kama muli'at jawran bi shahadati sallallahu alayhi wa sallam non ndeke ɓurɗo moƴƴude leydi ñande jippima e leydi he ko rokki madina hurum ko ko ɓurɗo moƴƴude yimɓeɓe jippima ɗon ko ɓokki makka hurum ko ko ɓurde moƴƴude defte e jippima ɗon faami ɗon no moƴƴi woni fa sarat li ehliha wattana yimɓe laawol ngol haraman hurum noon kamɓe yimɓe ɓe ɓe dañi hurum wo aminaɓe gona hooliɓe kamin li harami makkati wol medi hande ɗum ne waɗa wona wuuro fof président jeeya wuuro ngo dañi a yaani Louga duuɓe nuɗɗi nde président ma Abdou Diouf jeenoɗo nde Louga wuuro mawɗo jogui noon nako o woni wuuro président o ɗon o yalti e Louga ta fof ne jogui hurum wonno memaɗo fof ne anda ko hakkude bandum Abdou Diouf e bandum yummakko e bandum minni ko e bandum a yaani wuuro ngo no cee musidɗo ma jeyni may fewni ɗum waɗi hurum mawɗo kala ɗo moƴƴo suppitin dañi hurum faman qad tarada fata alayhi nawaibu fa imma li mahwi dambi aw rafi rutbati joni noon tan ka en mbi laawol ngol ɗo Cheikh Tidiane radiallahu taala anu mbiɗen masalan no pametta fa harwil ilahi mawu taslam min arrada en mbi noon en mbi ya naata haare makko e kisa e halkare en mbi ya naata haare makko kisa e musibbaji joni noon i yogay tijjanenkoɓe de ne kalki yogay tijjanenkoɓe de musibbaji ne jañi mumen yogay tijjanenkoɓe de mbimi cowaji o wi faman qattarada fat aleyhi kala mo jiiɗa mofnodiri e mum e tijjaniyankoɓe annawayi bo musibbaji tawde kay ko jokkodiri wona musiba hono keɓat yimɓeɓe ko fo tan saaha woodi koye ɓi mum ko bone tan kadi ne jokkodiri e makko te kadi ko tijjaniyanke
fa imma lima habi zambi imma ko momtede pakkatuji ɗi aw ma walla rafiɗude ko omtede martaba kono wona tijjani dandatade ala ko won pakkatuji ɗo waɗi ɗi gasata ɓoorade e makko so wona ɗum ɗo walla won martaba foti hebde Allah rokkata martaba so wona sañjamo en mbino wilaya ko mahdu minnati kono ko qaddamata mahdu hidmati waliyagal ko dokkal Allah lamdal kono golle ma laaɓe certakkoto joni noon ala golle ala haydal golko sakkoto tampere Allah e ma ha jetɗaɗo Ayyuba yettiɗo inni massani durru wa anta arhamur rahimin nde fassa jabanaɗo hundede wuli Allah ɗum ñaaɗide hundede sattide hundede bonide hunde e yo moƴƴi boni satti heeɓi nokku hankkadi de hedda jonde so ɓurti waɗanda kadi ne wada baɗɗo yawma e muutu aha e yo satta ha satta tampina ha tampina laɓɓina ha laɓɓina moƴƴina ha moƴƴina ɗum ko noon watte rabbinni masani durru wa anta ramuraɓe fassa jabnaɗo faami ɗo no moƴƴi ko ɗum addan ko mahadu minnatin konta qaddamata mahadu hidmatin saɗa wontata wonte ko golle puyi goto fof fina taɗere ene fofti ene ɗumin heɓa hunde fof heɓa hunde fof heɓa hunde fof so ɓoyno wontata wonte min wontata fijin fa man qattarata fada alayhinna waygu mimma yettoɗo kangaɗo winoɗo ɓe mbi kangaɗo goto yimɓe mbinomo Allah uddata jooga o wi fofni kanko de uddata joogo jooɗo e damale solo uddi mi Allah uddata jooga sattinta kala ɗo sati uddiratɗa so uddinima ɗo to uddenta kala damalo yimɓe ɗo fofni o uddo joogo jooɗo e damale solo uddidete woni ando o heeɓi ɗum woni fa man qattarata fala alayhi mo mofnodire mo rewe mo almasaibu musibbaji fay maali mahabis dambi imma ko momtude pakkatuji Allah fi rutbati Allah bamtude martabaji hani an lakum biha faqumu bihaqqiha uludu bi ardi almatini bi quwwati hani an lakum bela wodani on biha e tijaniya faqumu daron ɗe bi haqqiha fodde mum uludu bi ahdiya ƴoño ɗe e ahdi makko almatini tiɗɗo ƴoño ɗe ɓe quwwatin doole jaggire ɗum sembe hudri kitaɓe ɓe quwwati woni hani an lakum bela wodani on biya e tijaniya faqumu bi haqqiha daron ɗe fodde maggol daron ɗe haqqiji maggol uludu ƴoño ɗe bi ahdiya e ahdiji tijani almatini tiɗɗiɗi ɓe quwwatine doole fama ahadun wallahi faza bi mithli ma gafirtum bihi min almaali saniyati fama ahadun ay goto ala wallahi mi wondiri Allah faza maldaɗo bi mithli ma gafirtum bihi hono ko malda ɗum min almaali e towal saniyati porɗe ko fama ahadun hay goto ala wallahi mi wondiri Allah faza maldaɗo bi mithli ma gafirtum bihi hono ko malde ɗon min almaali e towe saniyati porɗe noon ɗum woni ko فلم يوط للأقطاب رتبتكم معه من أجل أبي الفيض التجاني عدتي فلم يوط للأقطاب ركاك أربوي رتبتكم مرتبة معي وندود من أجل سباب أبي الفيض بابان بانجي تود التجاني تجاني عدتي لساري أقو non sabi barke Cheikh Tidiane on dokkama kuuji dokkano mbimi te ko gonga ɗani so tawi a yi alɓe Tidiane en kon walla Cheikh Oumar en walla masalan no pamirta Alhaji Malik en ko dokka ko pondete koye Abdoul Kadir en ko dañño ko banggue daraja e faide e hewde almuɓe e hewde ko nafti cikkata ko Abdoul Kadir mawɓe laabi goɗɗi ɗi ko hen ɓe nawdete ta ɓeɗo ko alɓe ta ɓeɗo ko alɓe lawol he ɓeɗo goni alɓe lawol ngol ɓeɗo so mawɓe almuɓe nitte ko ɓeɗo mbiyete yettaki ceerno o walam yuta lil aqdad rokkaka ɓurbuji rutbatu ko martab mon mane wondude min ajli sababude abil faydi baban bajutuɗe tijani uddetiɗe saara aleykum bi shukrillahi fi kulli lahdatin ala ni'amin fadat wa ammat wa khassati aleykum mi waggini on tinnoɗe bi shukrillahi mantude Allah fi kulli lahdatin e kala leƴƴande mante Allah la ni'amin e dow nemaji hay soko nema ifalu ma'rifa billahi andude Allah o andude nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mawninde Allah de mawninde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hay soko darade jalalullah e ɓerde nen ɗo darade mangu nelaɗo Allah e ɓerde neɗɗo tawi annabi famɗani e makko nde hay ɗum ko nema Allah ɗum ne heɓoyi tijjaniya Allah mawnatema nelaɗo Allah mawna e ma min Cheikh Tidiane mawna e ma Cheikh Tidiane tan mawna e ma ala ko Allah so wiyama nelaɗo Allah wonti kadi godi fedde dow so wiyama Allah kam eɗen muuli Allah hankadi fof ɗum ɗo tan dañde mawninde Allah ko halkuno hefereɓe ko woma qadirullah haqqa qadrihi an tan yeldema e on domaine tan a yetti Allah won tan nelaɗo Allah ne mawna e ma haalaɗo nandi
Allah ene mawnema kam ha haalotako Cheikh Tidiane ene mawnema ha ɗeɗi wiye ɓurti ala ko alita e nelaɗo Allah mo ganduɗa ko almudo o so tolnima e maɗo ala ko ali nelaɗo Allah an kam a yewirtake janggo a leptirtake woma gadarullah ala ana yaltiɗo o gila premiére a yalti woma gadarullah hamɓe ɗabriti faami ɗo mbiɗo miñum deede wi mawnum baaba wi bamum mama so yi mamum wi ɗum jaatoyi so wi jaata hay goto anda ko joni wi ɗum mumɗat tan feɓɓa de faami ɗo no moƴƴi puɗɗiɗo mawnide gila e Cheikh Tidiane rewni hen nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam jalawullahi kam hay goto anda ɗo tulli a famani mo ganduɗa mawɓe muɗum masalan no pameta ceerno ko ceerno Amadou Oumar ceerno ko ceerno Abdourahmani Banaji ɓeɗo tan no mbay mawnude e ma no ɓay timmude e maji ceerno hamme kam sa yi ɗum tan feɓɓat ala ko mbawɗa wiide ɗum ala ko mbawɗa wiide ɗum sa ekkitima mawningol gila e Cheikh Tidiane a rewi ɗon a mawnini ha yettima nelaɗo Allah sallallahu alih w sallam Allah kam haalamu ko haalatani faami ɗo no moƴƴi Cheikh Tidiane mawnema nelaɗo Allah mawnema ala ko haalata on kam ala ɗo mbaɗɗa ɗum ni bo woni aleykum bi shukrillahi mi waggini on mantude Allah fi kulli lahzatin e kala leƴƴande ala niamin e kala e dow nemaji fadar banduɗi wa ammat kurtitinɗi wa hassate kertiɗi fof nemaji mawɗi mawɗi ɗi ganduɗa tan woni yimɓe fof e nemaji goɗɗi no woɗɗo heeriɓe ɓe fof de ko nemaji